cuuɗi ɗin. Hari ɓaawo ɗo ɗum alaano. Master Brown on the beat. Wimini wamini, ɗon ko jonnal boni. Awa suudu ko faadi wo, yo gerto heɓ. Assalamu aleykum, musidɓe wonɓe jaarde Jama TV. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Hannde kadi en hewti ɗo e alarba on 18 lewru janvier 2023, ɗo e Cité Ensemble Ouakam. Haray no mi worani on noon, ɗon anndi émission men on ko La Guinée ke. Enen e Dj Bouba, mi rewa ɗo, mi salmina mawɓe ɓen, e salmina neeraaɓe men ɓen, baabiraaɓe men ɓen, kotiraaɓe ɓen, jaajiraaɓe ɓen. E nawnuɓe ɓen, Allah jeytinan ɓe hoore jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen, Allah ɓe yaltu ka ɓe sokaa ɗon, hara ɓe wattaali ko soki ɓe kon. Marɓe golle ɓen, ɓe respecta patronji ɗin, mbuɗɗi ɓeyde ɓe, Allah ka golle ɓen, Allah ɓe okkor ɓe ko ɓe golla, tawata kadi ka ɓe heɓata, hara na gollugol tun, hara goɗɗum heɓaaki. Hannde kadi hiɗen mari yewtereeji buy ɗi duwaɗe yewtude ka nder plateau men ɗo. Parce que ko honɗum waɗi, hiɗon anndi, enen ko en étranger, ko en yaltuɓe. Te piiji buy hino yalti ɗanaɗa hoore ma, hiɗen duwa moolaade majji walla moytoɗi moƴƴa pour honɗum fii yo haajuji men feƴƴu, hara en heɓaali problème e ɗin haajuji. Donc, wano yaltiri ɗo ni, wonaaɓe piyeede ka airport, e wonaaɓe piyeede ka frontière Sénégal, Guinée. Ɗum fof eɗen duwa yewtude, e kadi enen, ɓe wonɓe voyage de ɗo e Guinée kadi, jogiiɓe otooje, e affaire transport on, ko e toon bagage ji no yowe e hoore ɗe kaarje. On faami, e nde ɗi accident ji waɗɗo, haalaaji buy yalti. E kamɓe noon, yimɓe leydi ndin, presse ko ɓuri kon, kolli maɓɓe ko sappoto, ko enen. Jooni noon, hiɗen duwa yewtitaade, annden ko honɗum duwaɗen waɗde fii no ɗum sansira hakkunde men. Hay so tawi woni awa ɗuytaaki walla iwaali fes, mais uyto, on faami, iwata few, mais uyto pour honɗum, pour yen waaw anndude ko honno wonɗen e yaarde. Anndi Pullo Fuuta wi'i, o leggal ngal ko ngal neeɓi ka nder ndiyam wo, ngal wontata noora. E min e hoore an, ko mi wi'ata, wano enen ɓe arɓe ɗo ɗaɓɓere, fewndo ka fewnduɗen ɗo ni, e piiji buy no woodi ɗi anndanɗaa hoore ma, ɗi sotten Dakar ɗo walla Sénégal, natte men ka men Guinée. E miɗo waawi wiide, piiji buy no ton, si tawi woni en hooti ka men, e hiɗen waawi ɗi heɓude ton. Hara sonjaalen haa ko ɓurta. E ɗi ndaarɗaa tawɗaa kadi noon, ɗi waawataa heɓaade ka men ɗi fof, so a soodii ɗo, a naɓi, e ɗum alaa problème. Mais ko tawata tampina en, tampina kadi jooma otooje ɗen, parfois sah, si ko sonnaa ɓen, tampina modibooɓe maɓɓe ɓen, haa kamɓe tigi sooduɓe ɓen, ɓe tampoya ka laawol. Hiɗen duwa waɗde moyto sifa ɗin piiji. So on ndaari kadi ka frontière ji ɗo, so a yii piiji goɗɗi goo no waɗa e hoore men, enen ɓe ressortissant ɓe Guinée wonɓe yaltude, mi haalaali pour Sénégal ɗo tun, mais ko partout kala ka wonɗen, ɗen duwa toppitaade fii problème kaydiji men ɗin. Chaque fois, koko men wolta ɗum. On faami, ka frontière non, kaydiji, si landaama, kamɓe ɓe ronkata no ɓe nangira ma. Parce que no woodi kaydoy sew sewanoy ko anndanɗaa hoore ma, tosokoy ko ɓe landoto, hara préparaaki fii majji. Mais non kaydiji ɗi anndanɗaa hoore ma, oui, e à chaque fois, ɗin ɗon ɗa duwa wayasirde e majji, ɗa duwa prépara ɗi, waɗa ɗi ka nder jiifa ma. On faami, wano carte d'identité ma on, carte de vaccination, a faami, ɗum ɗo fof tagaaɗo o duwaaka serde ɗum. Kala ka wonɗa yaade, ɗa duwa jogaade carte d'identité ma e carte de vaccination ma on. Parce que sa hewti, a yaltini carte d'identité ko ɓe landi ma ko, ɓe lanto kadi carte vaccination. Exemple, goɗɗo noddi lan, o wii lan, meɗen yewta Buuba, carte vaccination jooni sa yahi, ɓe lanto ma ɗiɗi, carte de vaccination ɗiɗi ɓe lanto ma, ɓe lanto ma sa jonni ɓe carte vaccination mo ɓe waɗno fii corona on, a jonni ɓe on ɗon, ɓe lanto ma kadi oya carte vaccination ara non, mo anndanɗaa hoore ma ko boɗeejo, ɓe innama honto on ɗon carte. Donc jooni non, sa yaade ƴettugo carte ji ɗin, Ɓe wonɓe toon ɓe innataama sa ƴetti ngal ɗo, a ƴettay ngal ɗo. A faami ka ko gooto on tun mo lanɗa on kon ɗo ɓe jonnama. Jooni non enen fof ɗen duwa préparade e ɗin programme ji. Annditen jooni sa yahi, sa holliri carte d'identité ma on, a holliri carte vaccination pour corona on, ɓe lantoma kadi oya carte ɗa. Pour honɗum? Pour ɗaɓɓamo, pour évitugol no gerɗa o, no gerɗa, ɓe addante, no ɓe wawama nangirde, awa ɓe landuma piyun ko gandanɗa hoore ma, wawete ittinde mbuɗɗin ka jifu ma. Donc si iwi ɗon, musidɓe, no mi worrani on noon fii ka problème kaydiji, enen jooɗiɓe Dakar ɗo ɓen, walla partout kala ka wawɗa wonde, ko tata ambassade men no woodi, sen hewti ɗaɓɓiten carte ji men consulaire ɗin. Hay so tawi ɗo woni jogii carte d'identité ma, carte consulaire koko considéra comme carte d'identité pays ka wonɗa ɗon, parce que on consulaire ma, ko on ɗon woni adresse ma timmuɗo ka wonɗa ɗon. Hiɗon anndi no woodi émission ji goɗɗi goo feƴƴunooɗi ɗi mi wolno, tagaaɗo so hewti e pays, ko honno o représentorta ka pays ka wonɗon. Exemple, sa hewti ka pays ka wonɗa ɗon, a naati ka neɗɗo mo arɗa ka mum ɗon, on ɗon neɗɗo mo arɗa ka mum ha o wernuma on, ko duwa wadde première fois taw, si ka julɗo, ko yahu ka juulidde, so on juuli on gayni, représente ɗa imam on, o hollama imam on, o inna, "Ah, oɗo de ko koɗo an ni, ko ka an o ari, ko hanki o ari, walla heccanki men ko Allah, ko hande haaji pour yo mi ar men juulda ɗo, mi présenta ma mo." So on gayni ɗon an e imam on, ƴetta mo kadi naɓa ka chef de quartier on. Chef de quartier on holla mo, "Oɗo ko koɗo an. Kaka an o woni mo hewɗo hanki. Jooni noon, ɓay o hewti men yehi ka juulirde, men présente ke imam on. Yo mi ar kadi mi représenta ma mo, an kadi anda oɗo, an ka goɗɗum, moƴƴereeji no woodi, problème o gokko no woodi, si waɗi, anda oɗo kadi, awa kaka an o woni." Donc, ƴetta certificat de domicile, on ɗon o jonte certificat de résidence on, hollirgol kaka quartier makko wonɗa, an koɗo on. Si ɗum ɗon feƴƴi, so on arti ka suudu, deesi ɗon, janngo walla faɗɗi janngo, walla ñalande Allah haaji o, ƴetta on certificat ɗon e carte d'identité ma mo jogiɗa on, yahon ka ambassade. Ambassade on kadi représenta mo kaydiji ma ɗin, certificat de domicile ka hoɗɗa ɗon, quartier mo wonɗa ɗon on, e carte d'identité ma on, o anda wuy, oɗo ko Guinéen jo, wuy, o ari pays ka o won ɗon, e kanko kadi, ko kanko woni ko représenti mo ɗon. Ɗaɓɓa consulaire. Sa hendike consulaire ma on, a jokke mo no wonna, no wawi wonde. Sa yalti ka yaasi, hiɗa jogii kaydiri ma ndin, carte d'identité on tawti ɗon consulaire on. Hay so tawi woni problème ji goɗɗi goo heɓey, ɓay tagaɗo kanko tigi makko problème waɗira, kono wonno ɓurɗi tidde ɗin fof ɗi woppete. Kono noon enen Guinéen on, problème kaydiji ɗin, hiɗen foygintiri fii mum seeɗa. Hiɗen foygintini fii mum seeɗa, surtout ma ɗemngal men ngal. Surtout ma ɗemngal men ngal, si mini ɗemngal men ngal ko enen Fulɓe Fuuta ɓen. Parce que a yiyay ɗo goɗɗo no iwi ka men, hara o jogaaki kaydi mum hay gootum. Par exemple, hono mi faala wiide, si tawi woni ko guluuji 30 franc Guinée carte d'identité ƴettirte, himo waawi wakkilaade yoɓude guluuji 100 ɓorte toon haa o naata ɗo. Fii ndin kaydi ndi yoɓiri, ndi o ƴettirene guluuji 30. Pour honɗum? Ngaameelo immagol yaha ka moƴƴinte toon o moƴƴina. O ara ɗo, o naata ɗo kadi. So o hewti ɗo, tawa chaque tuma o nanga, o yoɓay pour fii ndin kaydi, ndi o yoɓayno 30 wulure pour hendagol nde ka men. Bon, o wona ɗo kadi haa fokkita kadi, o oblige o, o yoɓa ɓuri ɗi ɗi o yoɓuno ko arta, o yaha haa ka men kadi pour problème ndin kadi tawa o ala. Et puis kadi, mi yetton kadi, o immo kadi, o yaha kadi, o wona toon wano 2 mois, 3 mois, au lieu e nder ɗin ɗi o woni ɗon kadi, o yaha o ɗaɓɓa kaydi. Non, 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 o yahata o ɗaɓɓa kaydi, o jokkoto hirondirgol e mawɓe, jokkere enɗan, piiji goo toon, haa o fokkita kadi. Bon, donc, au lieu yo yaha o ɗaɓɓa kadi carte d'identité, non, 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 o oblige to kadi yoɓugol ɓuri ɗin ɗon kadi, o immo, o arta. Ɗum ɗon fof koko sonjata. Enen hiɗen miiji fayda en immike fii kaydi o tuma, ɓe ni janngo ko ramage, walla yaha golle ɓe nama sina kaydi mi ƴettataama. Est-ce que a faami? Tawa ko obligé, il faut yaha ɗaɓɓa kaydi. Walla enen, si élection ari, ɓe ni mo ala consulaire, o wata wotude walla carte d'identité, ko ɗon immotoɗa non, feke feke noɗa. Sa wata yaade Guinée fii carte d'identité, immoɗa doga fii consulaire. Donc, ɗen duwa wattande ɗum yiila. En fof, wattane en yiila e ɗin piiji. Sa yi goɗɗo no ɗa fotta e makko piiji goɗɗi goo o yawma, ça veut dire ko manqude ɗin kaydiiji waɗɗa haa ɓe yawa ma. Donc, jooni non ko watte, haray eɗen waawi yaade ka résidence, en heɓay ɗon clip gooto, aren ɗon yiltoɗen kadi, yewten fii détail, fii affaire men, enen ɓe wonɓe hoɗde, wonɓe voyage de ɓen. May. Musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, toujours hiɗen ɗo e cité Ensemble Ouakam. Haray ko noon tigi woniri, mi rewa ɗo kadi mi salmina wano Hawa Diallo Ben Tali, présidente fans club DJ Bouba, mi salmina ɗon wano Ibrahima Sori Bari, trésorier, e mi salmina ɗon kadi wano Alseyni Bari, woni ka secrétaire général. Salminen Imam, salminen Lay Ba, le président. Salminen kala konitiiɗo e nder Jama TV. Donc, haray ko noon tigi woniri, hiɗon anndi no mi worrani on no fii problème ɗi kaydiiji men kadi. Yahen kadi ka fii ka ɓe voyage oɓe. Hiɗon anndi fokkitugol ɗo voyage, ƴetta mbuuɗi ma ko jogiɗa fof, sooda bagage. E yimɓe ɓen, parfois sa hettike ɓe e nder ko ɓe woni en e korisude, ɓe seytana en e piiji goɗɗi goo, ko enen woni e hollirde piiji goo haa ɓe seytinana en. Hannde, hannde sa yehi ka otooje ɗen ƴettetee ɗon, on yi'i bagage ko wona yowede ɗon kon. E vraiment, wonaa mo bee haray mari ɓernde weltagol ko wonɗen e waɗde kon. Jooni non enen, hiɗen wooli huunde, en wolde haa gaynɗen, salɗen nde huutorde. Ko honɗum woni ɗum? Pullo Fuuta wi'i, mboddi ndin, si ndi njanɗay, ndi suuɗitoto. Si naa ɗum, ndi maayay avant nde ndi miijaade fii njanɗugol. Honɗum mi faalaa wiide? Ko ɗaɓɓere arɗen ko goonga. Hino heɓaade, alhamdulillah, parce que si ɗa wuuri, ɗa selli, ɗa selliraa, haray keɓal ngol taw ko ɗum fuɗɗi. Mais yaa ƴettu ko wonɗaa heɓude kon, fokkitaa ka maa, soodaa piiji ɗi tawata ɓen ɗon hiɓe hatonjini. Woɓɓe maɓɓe heɓay, woɓɓe maɓɓe heɓataa. Yaltinaa ɗum, wonaa fow heɓata ɓernde muññagol, hara holliraali. Hay si ɓe watta tana, mais ɓe holliray ka seytaane walla ɓe holliray ka hunduko. E goɗɗo non, a waawataa mo yiide, faale maa on ta waɗu. Mais non ɗa waawi wiide joom mum, anndu no waɗira faale maa on. E on yiino mbodooji no jinda ɗo ko feƴƴi ko. Wondema en aray gollen ɗo, ƴetten ko jogiɗen kon, yaaden e mum hara en accanaaɓe ɗo hay fuy. Kono annduɓe ɓen no anndi enen est-ce que tawi woni ɗen walli, walla si ɗen wallitaaki. Kono noon tigi tigi ka mi woli kon, mboddi ndin, si ndi njanɗay, il faut ndi suuɗito. On faami? E programme ji ɗin, ko en ɗuytu. E hannde ñalorma, mi heɗno kadi message fokkitunooɓe ɗo yawgol ka men hootugol. Gila e lundi hecci hanki ɓe iwi ɗo. Normalement, e mardi on jemma, wano e 2 heures du matin walla 3 heures, haray ɓe hewtoyi ka men. Mo bee haray hewti ka mum, ka centre mum, hay sa hewtali ka village. Normalement, e mardi e 2 heures du matin, haray hewti ka centre ma. Heddo awa, sayni village on no woɗɗi ɗon seeɗa pour ya hewtoy. Mais haa naane, hari ɓe ka frontière, ɓe feƴƴaali. Parce que ko honɗum waɗi bagage mo ɓe naɓori ka otoje on. Ko ɗum ɗon waɗi haɗi ɓe feƴƴa. Jooni noon, si yehi haa leydi ndi wonɗaa e mum, ndi wi'i ko watta kon welataa lan, walla ko waɗetee kon welataa lan. An wonɗo ɗon on, ko haɗi ƴetta mesure, hara a waɗaali ko ɓen ko ɓe wi'i kon. Ƴettu mesure, hara a waɗaali ko ɓe wi'i kon. Au lieu ɗum no sonje ma, ka tawata ko ɗo sertete naata ka ma, ɓe heddo ka maɓɓe ɗon. Au lieu ɗum no sonje ma, taw waɗu. Parce que leggal ngal, ko ngal neeɓi ka nder ndiyam wo, ngal wontata noora. On faami ka? Bon, langal non ko mi wolta kon, woɓɓe no gaa, haray ɓe yaawata yiirde no mi woni e woodide non. Kono non lan yiɗi, Yen wattan yiila. Non seulement no woni ɗen ɗo noon ni, ko ni kadi woɓɓe maɓɓe woniri ka men. Kono noon, si goɗɗo woni o anndaa sinaa ka tumbere suudu yumma makko e ka baabe makko, on o waawataa respectude, accude neene mum e baabe mum yalti. Honɗum mi faalaa wiide min, wano mi woni ɗo ni, si mi meeɗaa yalde ka neene an e ka baabe an, mi yaha ka neene goɗɗo e baaba goɗɗo, accuɗo neene mum e baabe mum ari ka an, wallahi mi sikkay o alaa ka woni, si tawi na hakkilanɗe mi addune tigi, tigi, tigi. Jooni noon ko Pulaar mi woni e yewtude, pour yo on faamu ko mi woni e yewtude kon. Mi inni min, si mi meeɗaa yalde ka neene an e ka baaben an, goɗɗo yalti ka neene mum e ka baabe mum, o ari ka an, walla ka baaben an, walla ka neene an, si mi wattanaali hiila, mi sikkay on ɗon o alaa ka maɓɓe, ko ɗum addi mo ka amen. Te Allah ko tagiri en, mo bee ka arkise mum on won ɗon, on tigi ko yo yaw. On tigi le kadi yahay. Jooni non an yaa ɗon, ko an duwa anndude ko honɗum yaltin ma. Ko honɗum duwaɗaa waɗde haa Allah natta ma e hoore jam, si tawi woni himo haaji ka hootoowo. Duwaaɗi moyteeɗi ɗin, moytoɗaa ɗi. Ko leydi ndin haɗi kon, accaa. Ko ɓe jaɓi kon, waɗaa ɗum. Kono si tawi woni a forti situation, a sonjoto. Parce que kon ɗum sonjotoɗaa, tuma hewti ko tata kamɓe ko kamɓe watta ko duwa kon wo, ɓe pottinte ɓe joƴƴina ɗa, ɓe waɗa ko duwa kon, hara waawa e fuy. On faami ka? Donc, honno mi faala wiide, e surtout ɓe sonnaaɓe men. Sonnaaɓe men ɓen, yo ɓe wattan yiila e soodugol bagasiiji heewɗi ɗin. Parce que worɓe ɓen ngo, mi sikka worɓe no heewi soodde bagasi, sina hara ko commerçant ɓe ɓen. Te kadi sa ndaari, mi innaali, commerçant ɓe wonɓe yaade Guinée waɗa va-et-vient ɓen, worɓe alaa e mum. Mais tigi tigi, sa ndaari ko rewɓe ɓen ɓuri. Ko rewɓe ɓen ɓuri. Huunde noon goɗɗo si wiima ya accu ka heɓata ɗon, a seytinanay mo. Te kadi haray no seytini. Mais min na accu mi inni, ko ɗuytu. Na accu mi inni de, ko ɗuytu. Parce que sa ɗuytaali, ko an tun sonjoto. Sa ɗuytaali, ko an tun sonjoto. Jooni an ka yahanɗa waɗa 72 heures. A faami, si yahi haa tawi ko une semaine watta ɗon, walla 2 semaines, sabu donku ngootum, hiɗa lorri, hiɗa weela, piiji ɗi fof no jokke ma, hina ko jogiɗa kon kadi. Haray no satti woɓɓe noy ɗum, hay ko ɓe naɓori kon ɓe jippina ɓen no feƴƴata. Yiltotaako, kontinta. Haray change honɗum waɗi sabu ko sodanɗa. Donc, musiɓɓe an nene gooto ɓe an wonɓe ndaarde Jama TV, mo be ka wontira samino landi si ɗon e jam. Émission men on ko La Guinée ke o wiyete. Ko honɗum waɗi si mi addi o débat ɗo hannde? Hilan yewdude e mon. Hilan wawno invitude goɗɗo o ara o jooɗo ɗo men yewda. Mais mi taw yo mi artu, mi jooɗo mi yewta taw. Mo be ka woni wo no nangira hakkille mum ɗen, hara o nangiraali ɓernde makko nden. Yimɓe ɓen fof noon na gootum, ɓe yimɓe leydi, woɓɓe ɓen no yiɗen, no laaɓi po sahi ɓe yiɗen, parce que si tawno en yiɗano ka ɗo, en waatano ko ɗo jooɗaade. Jooni noon, e goɗɗo so o okkiima 10, maanaa sa torike goɗɗo hiɗa faala 10, o okkiima 10 nde wootere, ta ƴettu 10 on fof nde wootere. Ƴettu jeɗɗi, heddina tati e junngo makko. Pour honɗum? Pour sa faaloyaama kadi goɗɗe goo tati e junngo makko, hara waawa heɓude. Jentala moƴƴe de. Si goɗɗo an hiɗa faala 10, a torike goɗɗo 10, tawi mo obligé okkugol ma on 10, ta añude, mais innumo yo marane tati o jonna ma jeɗɗi on. Tuma faaloyoɗa e tati je fof o aray. Yaha e goɗɗo goo kadi toroɗa tati pour timmina 10 ma o. Kono si tawi tun a torike mo 10, o okkima 10, a ƴetti 10 on fof nde wootere, janngo ya sohla e tati, Tawa ɗa faala ɗen tati, a wata yiltade e makko. Parce que a ƴettino fof nde wotere. En ari ɗo, ɗen werna ɗo, ɗen tolna ɗo, eɗen wadde ko faalaɗen. Très sincèrement, yimɓe leydi ndi no yiɗi en, eɗen wadde ko faalɗen, a yalta e heure mo faalɗa, naata e heure mo faalɗa. Mais ko mi toroto jama on, ko yen andu, hiɗen wowli Pulaar. Leggal ngal ko ngal neeɓi ka nder ndiyam fuu, ngal wontata noora. Firndeeji busno no woodi koy, si ɗon jentaade émission ji ɗin, ndaara kadi piiji goɗɗi ko woni e waɗde, on annday leggal ngal ko ngal neeɓi ka nder ndiyam fuu, ngal wonta noora. E ko mi worira Islam worirde ni, ko fii on faamu. On faami. Ko neeɓi haa neeɓi fof, ko neeɓi haa neeɓi fof, ko neeɓi haa neeɓi fof, kaaw wontata baaba. Baaba kadi wontata kaaw. Ça veut dire, no mi faala won wiide, neɗɗo so woni neene gooto ma debbo, o ƴamaama, o ƴettaama, ɓiɓɓe ko o jiidoto kon fof, an ko kaaw ɓe wi'ay ma. Si neeɓi haa neeɓi non, woni haa aduna lanni, an a waata wontude baaba ɓen. Ko waata ɓe représentade fof ko kaaw. Baabaajo on non kañum kadi ko neeɓi wo neeɓi, ko neeɓi wo neeɓi, o waata wonde kaaw ɓen. Ko baaba o wonata. So on jentike non ko mi woni e yewtude kon, on jentori hakkille mon ɗen, harana ɓernde, on faamay ko mi woni e yewtude kon. No woodi nokkeele buy ka yaheten fotten e maɓɓe. En piiji ɗi wonɗen e waɗde ɗin fow. Mais so ndaari haa nder, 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 on taway kaaw wontata baaba. Baaba wontata kaaw. Kaaw ka duwa haadde ɗon haɗata, baaba ka duwa haadde ɗon ko ɗon haɗata. E wattanen yiila moƴƴa, mo bee man ka wontiri ɗon, o annda ɗo ko en arɗo ɗaɓɓere. Mo leydi mum noon tawi ko ɗo nokka fof, yenaande mum ko ɗo asa, inchallah ko ɗo o heddoto. Mais noon, ko préparagol koteji ɗin fof, yimo on inni, mo yahi haa teppe lanni, o hootay ka makko. Hootugol ngol no waɗi façon ji buy. Parce que si innaama on tigi hootay ka mum, woɓɓe tijjoto. Ko an tigi tun imminooɗo yahi on, ko an tun artata. Non. Wonaa an yaaro on tun tun arta. Mo yahi haa teppe lanni, o artay ka makko. Wi'aali ko an yaaɗo on tun tun arta. Honɗum mi faalaa wiide? Hiɗa waawi iwde ka men Gine ka a paykun, yalta, yaha. Wona ka wonɗaa ton, tawa an leydi maa ndin, ko ɗon asa, ko ɗon duwaɗaa feƴƴinde, surreɗaa ɗon. Mais si ɗa jogii ɓeynguure, ɓeynguure maa nden, hiɗa holli ɓe ko nokkel kaari mi iwi. Ɗa holli ɓe ko ɓe duwaa ɓe hoodde ɗon. A faami, hay an feƴƴinɗaa, surreɗaa e ndin leydi ɗon, e maɓɓe wooday immiiɗo yiltii, yahi ka iwruɗaa ɗon. Kono so tawi woni naa an, wonaa ɓe jibinɗaa ɓen, wonaa ɓeyngu maa, hay gooto mo wonɗaa an tindinde fii yo hootu ka men alaa, an e hoore maa a hootta ka men, wallahi ko erreur. Ko erreur. A anndi noon ko erreur fof tuma inna yo hawtu ɓen senndu. Tuma inna yo hawtu ɓen senndu ko ɗon anndata. Parce que si tawi woni fottaama, innama yo hawtu ɓen senndu, hay si ko a imam ratib, hay si ko a chef de quartier, no woodi piiji goɗɗi goo yewteeɗi ka hawtu ɓen senta ɗon, tawa nga tawataake e majji. Ko si ɓe waɗay ɗi awan a arde an, ɓe holtama har ɗum ɗo no fewnunoo, kono ɓay a tardi men waɗi, walla aron jooɗɗon haa gaynon, waɗon piiji goɗɗi goo ɗi a duwaaka ɗin, immoɗaa yaha ɓe waɗa ɗi, janngo mum ɓe holtama, hay ɗum ɗon tun feere wonde goo ari pour yo men waɗu huunde kaari, kono ɓay hari en jooɗike ɗo haa neeɓi, men aamituma nodde, men continue men waɗi. Annduɓe ko mi woni e wolde ɓen kon, kamɓe hiɓe anndi. Ko mi woni e wolde kon, kamɓe hiɓe anndi. Donc, haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Haray gooto ƴettiraali wondema Boubacar Barry ko mettingo ɓernde goɗɗo mi woni e wolde, ko fii en ɓeydondir. Annden ɗo, walla nokku goo ka wonɗen ɗo, wo mo ɓe yo miijito fii ka mum. Anndita ɗo leggal ngal ɗo, ka ngal ɓooyi ka nder ndiyam wo, ko leggal ngal wiyetee. Donc, ma en ka régie ndaare sen heɓay clip gooto. On tigi fotora kadi seeɗa ka. Acca. De Jama TV, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettere mum nden. Haray ko noon tigi woniri e émission La Guinée ke, enen e DJ Bouba ko ɗo mi rewata. Mi salmina Aliou Bari depuis Ngor, mi salmina sonna makko Mariama Diallo. Mi salmina ɗo kadi wano Ibrahima Sori Diallo wonɗo e Wakam, mi salmina Karmoko Mamadou. Winda Diabo, kanko e sonna e makko ɓen fof, en salmini ɓe, ɗe lanndo so tawi woni hiɓe jam. Haray kadi mi anna on fans club DJ Bouba on, hiɓe jogii soirée molnaɗo, si Allah jaɓi, le 28 janvier, ɗum ko Nirvana ɗo. Haray mi teddina on, ɗum kañ kadi waltuɗo lam ɓe moƴƴa, kamɓe fans club DJ Bouba on. Si ɗum feƴƴi kadi, e mercredi aroowo ɗo, si tawi woni en maayaali, haray ɗe mari invité, Laye Original, artiste jo wonɗo ɗo Guinée jo, mo anndanɗaa hoore ma no hoɗi ɗo e Grand Yoff. Si ɗum feƴƴi kadi, ɗen invité présidente men on, woni Hawa Benna Tali, ko kamɓe woni ko invituɗen ɗo e mercredi aro, inchallah. Haray ko yo prépare moƴƴa, Laye Original, mi sikki tun Teli, si tawi woni Laye no ɗon kadi, prépare Laye en ɗon clip makko on, kanko Laye Orise. A faami, okken mo fans ɓe makko ɓen fof, mo be kala ko wontiri an ton, ko non tigi wata yarde. Acca Teli. Daddy B, my production. Yes, sire. Peace and love in Africa. Yes. Original. Ñii jël nañ gaal bi dem, bëgg a dem uti, te lépp mu ngi Afrique. Yes. Mi haalay ɗo, mi haalay jooni, mi haalay jooni, boyo, mi haalay jooni ko fewndi kay, mi haalay ɗo, mi haalay ɗo, mi haalay jooni, woyo, mi haalay jooni ko fewndi kay. Holla lamɓe mon ɓen Afrika ɓe waaway. Holla lamɓe mon ɓen Afrika ɓe gayna. Holla lamɓe mon ɓen Afrika ɓe waaway. Holla lamɓe mon ɓen Afrika ɓe gayna. Joge juuɗe mon ɗen, joge koyɗe mon ɗen. Afrika ɗo men waaway. Joge juuɗe mon ɗen, joge koyɗe mon ɗen. Afrika ɗo men gayna, janngi a gayni, golle heɓotaako. Haalane men on woni fii ɗum, a janngi a gayni, golle heɓotaako. Haalane men on woni fii ɗum. Caman on on waɗuɗon ɗum. Pétrole on on waɗuɗon ɗum. Fer on kadi on waɗuɗon ɗum. Or on kadi on waɗuɗon. Mi haalay ɗo. Mi haalay jooni. Mi haalay jooni. Boyo, mi haalay jooni ko fewndi kay. Mi haalay ɗo. Mi haalay ɗo. Mi haalay jooni. Boyo, mi haalay jooni ko fewndi kay. Mi toraki on mbuuɗi, mi toraki on galle. Ɓen golli tun ɓen walla. Mi toraki on mbuuɗi, mi toraki on galle. Ɓen golli tun ɓen walla. Aidez-nous, sauvez-nous, on est tous africains. Aidez-nous, on est tous africains. Aidez-nous, sauvez-nous, on est tous africains. Sauvez-nous, on est tous africains. On est tous enfants de l'Union africaine. CEDEAO, tous dans le complot. Ah. Laye Original, ko ɗon tigi woniri, no mi woni noon kadi, ko kanko woni invité men e mercredi aroowo ɗo, si Allah jaɓi, so tawi woni en maayaali. Laye Orise, kanko e Hawa Diallo, présidente fans club DJ Bouba. Donc, haray dañande ko enen e maɓɓe ɗo, ndaaren Laye Original, kono o fuɗɗori musique, ko honto o iwri, ko honno o woniri e musique. Lanɗen kadi présidente Hawa Diallo, kan kadi e sereeji makko ɗin, sere maɓɓe lendi on, kamɓe kadi ko honno ɓe fewndori. Hiɗon anndi sonnaaɓe fewndo ko kamɓe ɗaɓɓirte mbuuɗi, si tawi woni ɓe jaɓi, si ɓe jaɓaali kadi hara ko ɗum won ton, kono noon ko kamɓe jogii mbuuɗi. Haa fewndo ni, sa fotti e maɓɓe, si ɗa faala daro inna ko millionji faalɗa. Voilà, salminen ɗo wano Laye Gaz, E giɗo an ko neeɓi, mi salmina ɗo Petit Yero Thiaroye, kañum e Camara Thiaroye. Mi salmina Amadou won Diallo wonɗo kañ kadi e Thiaroye. En salmini wano Aïcha Ɓundu Gandal, yo prépare moƴƴa kan kadi. Inchallah, tour makko on hewti, si Allah jaɓi, mi invitay mo kanko Aïcha Ɓundu Gandal. On anndi kamɓe kaka Ɓundu ton ɓe hoɗi, wona ko bonata. Voilà, musidɓe, haray ɗo ko mi wolani on nane kon ɗo, il faut mi arta e mum pour préparer ɗen fii sukaaɓe men ɓen. Alaa ko ɓuri mettude tuma haala yalti, ɓe innama an ka kaarijo, an ka kaarijo. Oui, c'est vrai, hara ko an ko a kaarijo, mais an a jaɓaali wonde on kaarijo. Ko Pulaar non mi woni yewtude. Enen hiɗen yaawi waɗde nationalité. Ɗen yaawi sansude ƴiiƴam men ɗam. Ɗen yaawi sansude ƴiiƴam men ɗam moƴƴa. Boubacar Barry iway ɗo Guinée hannde. Hara ko mum duuɓi 30 walla 25 mi ara ɗo. Lebbi 5 tun, lebbi 6 tun, lebbi 7. Hitaande nden ko timmata tawa mi sansi wonde Pullo Fuuta. Tawa yimɓe ɓe mi tawi ɓe no ɓurani lan, yimɓe am ɓe mi jeydi ɓen. Ko njelo fottata ɗo hirondira e maɓɓe ɓe na ɓe wawata haala men kan. Ko njelo fottata ɗo ɓe innama min ko mi d'origine huunde kaari. Sa wi ɓe ko ɓe ɗum, ɓe innama non, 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 ko mawɓe am ɓen woni ɗum. Way no laaɓi. Il faut hewten ka yewtindira nden goongaaji ɗin. Yewtindira nden goongaaji ɗin. No woodi Fulɓe Fuuta ɓe fotta ɗo, sa inni ɓe ko ɓe Pullo Fuuta, ɓe yettuma non, non, non. Ko nenan e baaben an iwno Guinée ari ɗo, min naa mi Guinéenjo. Wala pos. Si tawi woni ɓe heɓi koɗo ka galle maɓɓe, au lieu ɓe inna ko koɗo amen ka galle, ko koɗo nenan ɓe wiyata. Koɗo nenan walla koɗo baaben an ɓe wiyata. Koɗo nenan e baaben an. On faami ka? Au lieu kamɓe ɓe teddina siɗɗo maɓɓe on, non, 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 ɓe teddinta mo de. Si ɓe yehi ɓe jooɗike, ko kamɓe fuɗɗoto sabotude siɗɗo maɓɓe on, si janano fuɗɗo mo sabotude. Honɗum waɗi? Parce que enen ɗen yaawi jeyde ko en jeyaa. Hiɗen yaawi jeyde ko en jeyaa. Si yahi non haa jeyɓe ɓen tumbondiri, an jeyniiɗo ka jeyaa kon, tawa ka bakiiɗo. Pullo Fuuta wi'i, woosa baki loopere e densere, ko tongata nde iwde ko nde yoorude. Yoore tun hoɓɓito. Si hoɓɓitike yani, si yani tun fusi, wonti leydi ka wonno ɗon. Jooni non an ko honno wonirta neene ma ko Pullo Fuuta, baa ma ko Pullo Fuuta? Jibineɗaa ɗon, neeɗaa ɗon, njanɗaa ɗon, ɓe waɗana ma ko du'a kon fow. Fottoyaa e neene gooto ɓen, walla baaba gooto ɓen. Inna an ɓen ko siɗɗo neene ma e baaba ma, hinaa siɗɗo ma. No hulɓini, no hersini. Ɓen ɓe tawɗaa no jeeyondirɗaa e mum, min mi haalaali go pour Sénégal ɗo, pour walla Dakar ɗo tun. Ko partout kala ka yahɗen enen. Kala ka yahɗen, hiɗen jippina sabu on mo. Wonaa ɗo tun, annduɓe ɓen hiɓe anndi. Kala ka yahɗaa e pays ji ɗin, hiɗen mari on défaite. Mananɗaa hoore ma, a yahay ɗo, jeynoɗaa ka jeyaaki. Jeyɓe ɓen, si ɓe tummondiri tun, ɓe watta ma ɓaawo. Sa yalti ɗo, ko Pullo Fuuta Guinée en ɓe innay ma. Sa yahi Gambie, ko Pullo Fuuta Guinée en ɓe innay ma. Sa yahi Sierra Leone, ko Fulaman ɓe innay ma. A faami? Côte d'Ivoire, la même chose. Kala ka yahɗaa ɗo e aduna on, kamɓe si ɓe yii yeeso ma ngo tun, ɓe yii teint ma on rek, ɓe annday an ko an woni hombo. Jooni non goɗɗo fewtiima, an mo yiɗuɗaa on, o fewtiima, o inni ma ko an woni kaari. An yiltoɗaa non, yeɗɗaa ɓen ɓe jeyduɗaa an wonaa a kaarijo. Ɗum hersinaaki, hulɓinaaki, sattaa. No satti. Ettoɗen sansen. Min non woni ko mi faamaali. Est-ce que on idée wonɗo e yalde ɓen waɓɓe ɗum? Ko kamɓe tun décidani ɗum hoore maɓɓe waɗ ɗum, walla ko needi no ɓe ne'ira non waɗni ɓe ɗum? Landa nga mi landi nga, lan andi min ko ɗon woni. Ko kamɓe waɗani ɗum hoore maɓɓe, walla ko jibinɓe ɓe ɓen waɗi yo ɓe waɗ ɗum hoore maɓɓe? A faami? Parce que min, mi sikkay sa jibini ɓiɗɗo ma on, a jogike mo, a holli mo ko an woni hombo, ko oɗa woni hombo, oɗa kanko woni hombo, o mawnidi e ɗum. Wono no gasa, mi nata pellet no, kono no gasa, e domaine ji goɗɗi goo, on tigi sansay. On tigi sansay. E domaine ji goɗɗi goo, on tigi sansay. Kono non, wona ka sukaaɓe ɓen, wona ka jiwɓe ɓen. Ko koteji ɗi fof mi woni e haalde. No heewi tew ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓe yiɗaa wi'eede ko kaari joni. Tawa noon si ɓe tummondiraama ka ɓe yiɗi toon kamɓe, na ka ɓe yiɗi toon, na ka ɓe yiɗaa toon, anndi no woodi ka yiɗaɗaa, no woodi ka yiɗuɗaa. Kamɓe ka ɓe yiɗaa ɗon, ka famille maɓɓe ɓe yiɗaa. Ka famille maɓɓe ɓe yiɗaa. Mais kamɓe ɓe yiɗaa ka famille maɓɓe, ka famille ɓeya to ɓe yiɗi. Jooni noon wi'eede pullo ka ɓe yiɗaa ɗon, ka ɓe jeyaa ɗon, ɓe jaɓataa ɗon. Ko to ɓe yaata. Si ɓe yahi toon, ɓen toon noon, kon ko ɓe añi ka ɓe iwri ga ɓe yaata toon, ɓen toon noon ko ɗum noddirta ɓe. Ko ɗum noddirta ɓe. Ko satti o, ko satti. Si tawi woni kamɓe ɓe tummodiri ko ɓe Mamaduɓe tato walla nayo walla njowo, ɓe Mamaduɓe fof gooto kala e leñol mum, pour sortugol ma an e maɓɓe ko ɓen nayi ko Mamadou Pullo Fuuta. Ay way. Te a notto ɗum, carrément, a notto si ɓe wi Mamadou Pullo Fuuta, a inay wuy. Jaɓa ɗum, parce que ko a ɗum. Anndi an ko ɗon yiɗuɗaa, te ɓe holliima an na ɗon tawaɗaa. Yaha non an ka duwaɗaa wi'eede Mamadou Pullo Fuuta original ka jeyaɗaa ɗon, tawa an ɓen ɗon a yiɗaa ɓe wi'a ma ɗum. No hersini. Wattanen yila enen en fow, woni neeniraaɓe, woni baabiraaɓe, woni kadi enen jibinaaɓe njanɗi ɓen. Anndi ko honɗum woni honɗum, yii ko woni e dogude kon, woni e feƴƴude aduna on kon. Tagaaɗo kala ka wonɗaa ɗon, ɗa duwa respecte ɗo, respecta droit ji ko ɓe wii ma ko fof, ɗa duwa respecte. Kono noon, goɗɗo ko waawi defde o sonnaajo, ko waawi defde o, ko waawi defde. Ta innu mo, mo ɓuri neene ma waawde defde. Ta wol ɗum de. Ka rewduɗaa e neene ma haa hewtuɗaa on yo yi'e o waawa defande ma ñaama ɗon. Ko wakkili, ko wakkili, o waawataa mo waɗande ko neene ma waɗi ko. Way, ko yiɗɗaa mo wo waawataa wonde. Mais jooni non an non, pourquoi an fii honɗum wawɗaa fewdude ɓen innaaɓe an wonaa ɗan ƴiiƴan woni e dogude e ma? Vraiment, no hulɓini. Neeniraaɓe, baabiraaɓe, wakkilo ɗen, ne en fayɓe men ɓe needi men ndin. Natten ɓe ka men. Hay ndaarɗon yimɓe men ɓen ɗo ɓe wonɗen gollude ɓe huwondirɗen jeyaaɓe ɗo ɓen. Ndaarɗon ɓe parmi ko ɓe yahata étranger ɓe arta kon. E ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ɓe arta ɓen kon. Ndaare comportement ji no ɓe comportori hakkunde maɓɓe. Way wonɗo étranger, sa yii mo tun, annday oɗo ko étranger iwri. A faami? Mais si tawi woni tun on tigi hiɗa neyi ɓiɗɗo ma on needi ko nokkel kaari jeyaɗa, wallahi ko ɗum o comportoto. Jooni non enen, hiɗen jokki. Sa naɓi ɓiɗɗo ma on Fuuta Jaloo, ɓe ñaamay mo ñande no ton. Sa naɓi mo Bandi no ton. A faami, Kotankaari yahno, o yaabi e ɓiɓɓe makko ɗiɗo. Goɗɗo on ko ton maayoyi. Jaajankaari yahno yaade ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe ɗiɗo non ko balɗe tati woni hakkunde maɓɓe. Yeetee lan ko honto woni alaka e maayeede? Honto woni alaka e maayeede? Woɓɓe no iwde Gine ara ɗo arda ɓiɓɓe mum ɗo, ɓiɓɓe ɗiɗo no maaya ɗo. Woɓɓe no iwde ton ara ɗo ñawndagol ɓe maaya ɗo. Woɓɓe no nawde ɗo, immo ɗo hoota Gine ñawndoyo ton. Ɓe ndikka. Fayɓe no jibine ɗo, njanɗa ɗo, nawna ɗo gerde mum haa hoota Fuuta Jaloo ɓe ñawnde ɓe ndikka. On faami? Kono ko woni e tampinde jamaa on ka noppi, haa ara ka wonkil. Ko wondema sa ƴetti ɓiɗɗo maa ɗo a naɓi ka men, ñande no woodi ɓe ñaamay mo. Mi innata alaa de. Mi innata alaa, parce que neɗɗo huunde nde a anndaa nden, ko ya wonu, honno mi faalaa wiide, wona apprentijo e mum. Mi innata alaa. Kono no min ko laaɓi haa laaɓi kon, hilan anndi do no wona mayreede Gine non, ko non kadi wona mayreede ɗo. No woodi jibinaaɓe Gine njanɗi ton ari maayi ɗo. No woodi jibinaaɓe ɗo yahi njanɗi ton maayi ton. Donc, ka wonɗaa o, ka wonɗaa mayde no woodi. Kono ko laaɓi haa laaɓi kon, ɓiɗɗo maa o ne'ir mo ka jeeɗaa ɗon. Sabu si neeɓi haa neeɓi, koko yimɓe ɓen wi'i kon, wo ndiyan ɗan ko ɗan neeɓi fof ko ɗan neeɓi. Si ɗan artii tun, ɗan rewtay ka ilol. Ɗan rewtay ka ilol de. Ɗon ɗon an, sa salike ko jeyɗaa, jeeɗaa ɗon. Est-ce que on mo saliɗaa yeeso mum, jippinɗaa valeur ka jeeɗaa ɗon, e ɓe jeyduɗaa ɓe yeeso mum, an on so on haɓii, ko honɗum o wi'ay ma? Honɗum o wi'ay ma? Honɗum o wi'ay ma? Ko an taw atto sabotude. An o atto sabotude. Pays ka wonɗen wo, pays ka wonɗen, respecten ɓe. E condition ji ɓe joni ɗin, respecten ɗin condition ji. Yaaden e maɓɓe hoore ɗum. Kono ta en yejjutu ka iwɗen ɗon. Ta en yejjutu newgol ɓiɓɓe men ɓe needi men ndin. Kono jokkugol faale ɓiɗɗo ma on tun. An faale ma hay fuy, fuy, fuy ko waɗata alaa. Ɓe loowa ka noppi ma e so yahi Gine o maayay, so waɗi ni o maayay. Ɗum to woni mayde alaa. Ndaare accident ji ko waɗɗo ko feƴƴi ɗo ko. Yo Allah fewnu en yaafo ɓe, yafta ɓe, yaafa ɓe. Goɗɗo no waawi wiide ko ñande waɗ ɗum. Combien de personnes sur place? Dans une semaine, goɗɗo goo kadi waɗi Louga. Combien de personnes sur place? Goɗɗo kadi waɗi yawɓe naɓi fure surroygol. Ɓe naɓi fure surroygol, hiɓe artude, ɓe ari ɓe tawi woɓɓe no jooɗi, oto on waɗi saran, yahi tawi ɓen ɗon ka jooɗi ɗon, wari ɗon combien? Ko ñande waɗ ɗum. Donc, musidɓe, hara on seytinaa noon de, naniron ɓernde mon nden, ko mi faalaa ko yo nanir hakkille mon ɗen, jottoɗon miijtoɗon moƴƴa. Maanaa, so on ndaari vidéo on, waalɗon, ɗaanɗon, premier ɗoyngol mon ngol finon, miijtoɗon ko mi yewti kon. Ko welduɓe ɓen weldi fof, ko welduɓe ɓen weldi. Ko hawtuɓe ɓen senndata. Ko welduɓe weldi fof, ko hawtuɓe ɓen senndata. So on ndaari ɗo exemple, si innaama Guinéen, enen fof ko en Guinéen, si tummondiraama faatunde waɗi, feƴƴin ɗon, premier coup d'avance kaydiiji makko yi'aaka. Hay fus, ko ɓen tan nodde Guinéen ɓe ɓen. Ɓe ndaara si ɓe anndi o feƴƴinɗo. Guinéen ɓen wiyeteede. Ça veut dire ɓe innata nodde mo Pita, walla nodde mo Labe, walla nodde mo Maamu, walla nodde mo Serekore, walla ɗum. Non, non. Ko nodde Guinéen ɓe ɓen ɓe wiyata. Menen meɗen hoɗɗo e Guinéen ɓe. Guinéen ɓe no hoɗiɗa, ko non ɓe nodditta. Are ndaaron si ɗon anndi o ɗo. Jooni non ɓen noddaaɓe ɗon ɓen, wota anndu est-ce que ko mo Labe tun, walla ko mo Dalaba tun, walla ko mo Maali tun. Kono fof fottay ɗon, yer arɓe ɗon ɓen ɓe yi'a fure on. Hiɓe anndi mo. Si tawi woni yahi haa ɓen ɗon fof hay gooto anɗo mo alaa, te hewtaama ka o marete. Ko honɗum ɓe wiyata? Neɗɗo ko banndum. Ɓay ko neɗɗo mon nii, engagé surron mo. Ɓe ƴetta mo ɓe surra e nom de Guinéen. Ko kamɓe Guinéen ɓen jeyi. Ɓe surri. Si tawi non woni woodi annduɗo mo, hay si non ɓe jeydaagoy, on anndi yimɓe no wonda, ça veut dire on ɗum mi faalaa wiide mo Pita, hino wonda e mo Labe, walla mo Labe, hino wonda mo Kundara, walla mo Gaawal, ɓe wonda nokku ngootum. Si on o heɓii sifa ɗin kaaji, ɓe noddi mo, o ari. Si ko kanko annditi, o innay, "Woy, oo ɗoo miɗo anndi mo, men wondi nokkel kaari, nokkel kaari." Jooni hannde kadi Guinéen ɓe arɓe ɗon ɓen fow, Ko ɓe wonta ko ɓaawo on ɗon, anɗo on ɗon. Ɓen no mo gasi ɓay ko an anndi mo. Jooni représente o. Min iwtira ɓaawo ma, wattinen mo. Ko ɗum waɗi ɗum, parce que ko Guinéenjo. On faami ka? Mais tawi noon an hay nokku alaa ka branche ɗa, hay nokku alaa ka fewtoɗa, hay nokku alaa ka ananɗa hoore ma. A nottite tawa ɗa tawa. No woɗɗo ɓe ananɗa hoore ma, ɓe wonta takko siɗɗo maɓɓe few, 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 few. Ɓe wonata takko siɗɗo maɓɓe few. Ça veut dire, Boubacar Barry no hoɗi Wakam. Si yehi haa ɗiɗo tato anndi Boubacar no hoɗi Wakam, Boubacar ko yo eggu. Jooni noon o le Boubacar no egga ɗo yaha wano Ngor, Boubacar ko eggu Wakam, doga ɗo yaara wano Yombol. Boubacar ka yahata ɗon kadi, tawa wonaa e galle ka Pullo Fuuta siɗɗo makko woni o naatta. Ko ɗaɓɓugol suudu haa o heɓa ko anndaa hoore ma no o heɓata Pullo Fuuta anndaa ka woni. O wona ɗon. Yeru ko woni ɗon kon kadi haaju makko alaa huwondirde e siɗɗo makko. Haa ñande o fottoy ɗon kadi e goɗɗo anɗo mo. Inni, "E, na kaari ni, bimbi nden ñande kadi o eggay ɗon." No heewi tew. Annduɓe ɓen no anndi ko mi woni wolde, woɓɓe no yalti no ɗaɓɓita siɓɓe mum. Hara siɓɓe maɓɓe maaya. Ɓe waɗa avis de recherche. O ɗo men o wayrino ɗo depuis 2000 nangam, 1900 nangam, o yaltuno o waɗni. Mais hara o maaya, hara mo wuuri selli kay. Kanko mo yiide ɓe. Kanko mo yiide ɓe. Mais kamɓe ɓe alaa mo yiide. Ɓay tun non o fonda ɓe yiiday, ɓe yiidata. Ko honɗum o watta? Premier coup de avant d'abord ko sansugol innde makko nden, sansa yettoore nden. Jooni inneteeɗo Boubacar, si on o eggi, o yehi, o sansi innde makko, o wi Abdourahmane. An ko Boubacar anndunoɗaa. Si ɗa yaltugol ɗaɓɓugol ɗon, hay yaaɗa haa ka nder galle ka hoɗɗon. Sa inni ɗaɓɓude Boubacar, a yi'ataa mo. Ko ɓe yetto ma Boubacar jo hoɗaa ɗon. Ko Abdourahmane hoɗi ɗon. Est-ce que an Abdourahmane mo wi'aɗaa on hakkil ma ƴetta e wi'ugol yo mi habbo on ɗon haa mi annda si ko kanko na kanko? A habbotaako parce que hiɗa anndi mo ɗaɓɓata on, na Abdourahmane wiyetee. Ko Boubacar. Yo non kanko non o sansino innde makko nden o waɗino Abdourahmane, te ko Boubacar o wiyetee. Walla o ɗo ko Ramatullahi wiyetee. Ɓay tun o jaɓaali jeyeede, jaɓaali jeynaade, o doga, o yalta few. O yaha o sansoya innde makko nden, o inna Mariama. Jooni non, ɗa ɗaɓɓude Ramatullahi. A yehi ka Mariama hoɗi, a yiyay mo. A yiyata. Donc, musiɓɓe, haray on yaafoto, parce que tangan on koko gasi. E ɗum ɗo ko mi wonno yewtude, ɗum ɗo ko fii o vidéo ɗo, ko yo on wattu yiila e makko. Kala non nanɗo ko metti ɗum ɗo, haray miɗo yaafini on tigi. Nanɗo ko weli ɗum fof kadi, haray ko ɗum ɗo mi faalano. Mais non faalan on fuu, min Boubacar. Faalan on ko faala, ko enen fof ko en woni neene gooto, baaba gooto. Annditen ko to iwruɗen, ɗen duwa yiltaade ton. Waɗa ɓiɓɓe men ɓe no duwa yiltaade ton. Neyren ɓe no neyra ɗen non. Fii antugol ka jeyaɗaa ɗon. Ɗaɓɓere men ɗen ɗaɓɓen. Kono leydi ka wonɗen kon, luwa mo ɓe tegi on, respecten luwa on. Programme ji ɗi watten ɗin, limiten ɗi. Kala ko ɓe inni ɓe yiɗaa ɗum ɗo, enen kadi añen. Ko ɓe yiɗi kon, jokken ɗum ɗon. Haray ko on message ɗon woni ko mi wayno taw. Haray mi jonna on rendez-vous e samedi, inchallah, à partir de 14h30 haa e 15h30. Bye bye, ciao, ciao. Merci beaucoup.